Yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende. O juula e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, e nder dambugal, o geli o wanno toon dambuɗe goo kadi e nder dambugal ngal, o fuɗɗorani en e layyaaji ɗin. Ko honɗum hettetee layya? Ko honde layya on hettetee? E ellaaji haɗayɗi hettugol layya, maanaa haɗayɗi daabe on hettegol layya. Ngal ɗon en gaynuno ngal, hannde o addi ɗo dambuɗe ɗiɗi. Dambugal goo ko fii innde boobo. Dambugal goo ko fii ko dagii ñaamugol e ko dagii yarugol. O fuɗɗori fii dambugal innde boobo on. O wi'i, "Wa yustahabbu", no yiɗaa. Sabi'un, ñande jeeɗiɗi jibinegol. Jeɗɗi, balɗe jeɗɗi ka on tigi jibinaa ɗon, no yiɗaa aqiiqatun hirsugol dammol, aqiiqatun innde. O aqiiqa, konngol aqiiqa ngol, ko honɗum firi? Ko dammol hirseteekol kol, kaa ko sukundu femmbeteendu ndun? Fow no wi'e aqiiqa. Woɓɓe inni, ko sukundu ndu boobo on jibindinnaa e mun ndun, ndun femmbeteendu, ko ndun wi'aa aqiiqa. Hannde kadi non, hannde kadi kala cérémonie on ko wattee ɗon kon naatori ɗon. Woɓɓe inni o ko dammol hirseteekol kol, ko kol wi'etee aqiiqa. Ala kullin ɗon la mushaha fil istilah iza fuhima al maana, ko, yani, ko hirsangol boobo jibinaaɗo ñande jeeɗiɗi makko on, shaatun dammol, kol tawata, tudahha, hikol layye, aadatan, e aada. Aada no yaari, sharia on no jaɓi wano kol ɗon dammol no hette layya. O faala raɓɓinɗinaa ɗon, o inna ɗi shartiiji ɗi jannguɗen ɓaawo ga fii hettugol layya ka dammi, ko ɗin shartiiji timmata kadi fii dammol femmbirteekol boobo. O addi ñaawoore nden, o wi'i yustahabbu, no yiɗaa. Karamokooɓe ɓen no waɗi ɗo konnguɗi tati fii innde boobo. Jumhuuru on, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no yaari wonde ko ko yiɗaa, ko sunna. Ko sunna tentuɗo non. Karamokooɓe goo yaari wonde no waɗɗii, hono zaahiriyankooɓe ɓen, no fillaa e Imaam Ahmadu kadi. Yoga e Maalikiyankooɓe ɓen kadi no yaari e ɗum, wonde no waɗɗii ko farilla. Si on tigi waɗaali, himo jogii bakkaatu. Eɓe jogii e dalilji maɓɓe ɗin, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama, o maaki, "Kullu mawludin murtahanun bi aqiqatihi, yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi." Kala jibinaaɗo, himo humondiri e dammol dennaboo makko on. O innete ñande jeɗɗi. Ɓe watti ɗon golle makko ɗen, kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama. O innirno Alhasana e Alhuseyn, mo bee ngaari baali, ngaari baali. E riwaaya Ummu Kurzin, mo bee ga'i baali ɗiɗi. Jumhuur en ƴetti riwaaya goɗɗo goo no ari e oɗa, o nana maaki, "Ana la uhibbul aquq. Faman wulida lahu mawludun fa ahabba an ya'uqqa." O wi'i, "Mi yiɗaa nde innde al aquq. Mi yiɗaa nde wowlugol nden innde. Kono mo jibinanaama boobo, si o faalaama innugol boobo on, yo innir mo ɗum ɗo e ɗum ɗo." O yiltiti ka yiɗugol, ɓe wi'i ko sunna. No filla e Abu Hanifa, kono tabutugol filla on e makko no yeddondira. Est-ce que o wowli ɗum ka o wowlaali? Si en ƴetti wonde o wowli, kono no fellita kan o yiltitino e muɗum, no woodi riwaya goɗɗo goo tabutuɗo e makko ko lundi on ɗon fillaye. Wonde Hirsangol boobo jibinaaɗo dammol no añaa. No filla e no woodi filla e egguɓe ɗum e Abu Hanifa. Kono woɓɓe go eggi e makko konngol tawtungol konngol karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wonde ko sunna. Ko ɗum noon ɓuri sellude e ko egga e makko on kanko Abu Hanifa, ko wonde ko sunna, wonaa farilla. Idan, ko sunna ko honde? Ko ñande jeɗɗi. Ɗum ɗo yimɓe ɓen jooni fayda ɓe, ɓe faalaama wowtinaade waɗugol jonte ɗiɗi, jonte ɗiɗi. No fanɗi hannde, jibinanteeɗo boobo, tawa ko ñande jeɗɗi o jonata mo innde. Ko ɓe jooni men waɗa e jonte ɗiɗi. Fii on ɗum, aray ko césarienne o jibiniri, ko opération. Hiɓe yaahi wonaa kanko, wonaa sonnaajo on watta denna bo. Kanko o waɗi ko o waawi ko. O addani Allah, koddori Allah, o addani en boobo. Hay si mo ka labtaani. Hay si boobo on no ka biiniiri. Hatta wa innde boobo on waɗe. Humondira présence tawegol sonnaajo on hara himo ɗon ma boobo on hino ɗon. Kono ko mbowka. Bal dhahabna ila ab'ada min hadha. En yahi ka ɓuri ɗon woɗɗude. Jooni, si ari jooni tawi ko tenen wonata jeɗɗi. Ɓe na waɗen e dimanche on yandi ko ɗon yimɓe hettoto. Maa si ko asewe wonata hawrata jeɗɗi, ɓe ne puusen waɗen e dimanche on. Yani yimɓe ɓen jooni no haɓɓiti artiray innde boobo on e dimanche on, ko ɗum mi faalaa wiide. Honto mi cippi ko e lande ɗen. No heewi lantooɓe jooni haray futuɓe ɓen ɓe wii ɗum ɗo e musidal ngal, fayda koye men ɓurta hettaade, koye dimanche jeɗen jooni si men waɗa e dimanche. Hani ko peera taƴete. Kono innde boobo, Nelaaɗo no happi. O wii ko ñande jeɗɗi. Ñande jeɗɗi ko heɓuɗaa ko waɗu. Ngantohoy, ngantohoy, ɓe adda, awa haray nde ñande ɓe inni wo, ko assainissement, ko ɗum ɗo, grève no woodi ɗum. Hay wi'aaka aduna Allah fof ko yo ar, fii innde boobo ma o. Idan ko ñande jeɗɗi. O wii ɗo, an kulli mawludin, kala jibinaaɗo no yiɗaa ñande jeɗɗi makko on o hirsanegol dammol, tawa kol ɗon dammol no waawi hetteede layya. Shartiiji hettugol layya ɗin no timmi e dammol ko. Maalikankoɓe ɓen ɓe innino kamɓe woni ko mbeewa, woni ko baali, ko tawa timmini hitaande. Taa ɗi ayibaaji jantaaɗi to, hara naa nawnukol, wonaa horiikol haa, wonaa taƴa bukkol hol, wonaa kol alaa ñiiƴe, wonaa ɗokkol, ittee sikke wumukol, sifa wan ɗum har ɗum fof, ɗin ayibaaji ɗon tawa ɗi alaa e dammol kol. Kala jibinaaɗo, o wii walaw unsa, hay si tawi ko debbo, o addi law on fii sappanagol en wonde e nder madhab Imam Malik no toon wi'uɓe, taalibaaɓe Imam Malik, ma taalibaaɓe taalibaaɓe makko no toon wi'ɓe, si ko sonnaajo, si ko jiwo, naa yo innde, terta ɗon tun, naa yo hirsane. O jonne tun innde. Kono naa goonga, o wii yo aq no inne, no hirsane dammol. Kamɓe Maalikankoɓe ɓe inni gorko, ko lolli kon e madhabu on, gorko e debbo no fota. Ni jiwo e gorko no fota fow ko dammol gootol. Kono ko ɓuri sellude kon, wonde hii ka yonugol no yona mo bee maɓɓe ɗon, si hirsanaama dammol no yona. Kono ko ɓuri moƴƴude wonande yaajiraaɗo, si ko ɓiɗɗo gorko, ko yo waɗu dammi ɗiɗi. Sabu hadis Ummu Kulsum himo selli. Wonde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Anil ghulami shatani, wa anil jariyati shatun." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, si ko ɓiɗɗo gorko, ko dammi ɗiɗi, si ko ɓiɗɗo debbo, dammol gootol. Kono si on tigi waɗani ɓiɗɗo gorko on kadi dammol gootol no yona, sabu Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam e riwaya ɓurɗo lollude on, Alhasan e Alhuseyn ko o hirsannooɓe mo bee ko dammol gootol, ngaari baali, ngaari baali. Tayib, fii geɗal ɓe Nelaaɗo ɓen, honno o hirsannooɓe, hadis hay gooto wowlaali. No gasa on tumaati tawi ɗum ɗon shar'inaaka. Ko ɗum ɓura tanƴineede. Fewndo ko Nelaaɗo jibinante, hari fii dammol innde boobo, hari on tumaati ɗum ɗon araali. Ko fuɗɗaa o, sunna on ko fuɗɗi, ko o jibinana taaniraawo makko Alhasan e Alhuseyn, ko ɓen ɗon mo be o hirsani ngaari baali, ngaari baali e riwaaya goo, riwaaya goo wi'i mo be ga'i baali ɗiɗi. O wi'i, "Wa yawmuha yulgha." Ñande jibineede nden, yawmuha, o haa ko yilti alwilada, yani yawmul wilada, yulgha, ɗum ɗon bugete, kontataake e nder ɗe balɗe jeɗɗi. Si o wi'i, "Idhal fajru sabaqa," si tawi fajiri ndin, feerugol fajiri ndin attike jibineede nden. Bi maana boobo jibinaaɗo ɓaawo fajiri ndin feeri, on jem ngal ñallal ɗon, ngal kontataake. Ko janngo fuɗɗete wiyeede goo. Wano ni ka wonɗen ɗo ni hannde. Ɗo ko alkamisa ni ka, subaka juulaama ka, si sonnaajo jibini fewndo ɗo, ngal ñallal ɗon wiyata ngal goo. Ka mazhab Imam Malik. Ko juma wiyeten goo, asewe ɗiɗi, ala tati, tenen nayi, talaata joyi, alarba jeego, alkamisa jeɗɗi. Hara koye alkamisa wonoyta innde nden. Ɓay o alkamisa ɗo bugaama, fuɗɗaama e juma, haray koye alkamisa wonoyta jeɗɗi. Ko ɗum ɗo woni ko lolli kon e mazhab o. Kono ko o wi'i ko idhal fajru sabaga. Ɗo non Maalikiyankooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɗo woni ɓe faamaali. Enen ni no fewndo ɗo ni, yimɓe wi'ooɓe ko mazhab Imam Maliki ɓe askintinni e muɗum. Si o jibiniraama jemma, hara wi'en ko e 0 heure o jibina. Bal wi'en ko e 22 heures o jibina, e o jemma feƴƴuɗo ɗo. Ngal ñallal hannde ɓe kontata ngal. Ete bittifaaqil mazhab, mazhabu on fop karamokooɓe mum ɓen no fottani wonde si o jibina ado fajiri ndin feerude, ngal ñallal heedungal ɗon ngal wi'ete goo. Si tawi wi'en ko e 4 heures du matin sonnaajo on jibini e o jemma feƴƴuɗo ɗo, haray hannde alkamisa on kontete, wi'en alkamisa go'o, juma ɗiɗi, asewe tati, ala nayi, tenen joyi, talaata jeego, alarba jeɗɗi, haray ko alarba wonoyta innde nden. Kono en anndi enen ko yontere ñande o jibini, ko nden ñande ɓe innata, hay si tawi ko jemma o jibini. En dan, yulghuna al-yawma walaw wulida qabla al-fajr. Ɗum non ko faljere. Sen arti e wonde jooni ko ñalorma o jibinira. Ɓaawo peeral fajiri. Ko Maalikiyankooɓe wi ɗo ko, na ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko woni sellude kon ko wonde hay si ko ñalla, hay si ko fewndo ɗo ni o jibina, hay si ko e 10 heures, hay si ko e 12 heures, hay si ko ka fana, hay si ko ka alansara. Ngal ñallal ngal o jibina e mum ɗon ngal kontete, ngal wiyete go'o. O ngal ɗo, si tawi en windo e jooni date de naissance, innen kaari ko honde o jibina? Jibinaaɗo e alkamisa on, en innay ko juma o jibina? En wiyata ko juma o jibina. So maayu ko wiyeteno ko o jibinano ko e alkamisa o jibina, o faati e juma. Dan ko ɓuri sellude kon ko ɗum ɗon. E Maalikiyankooɓe woɓɓe goo no tawti ɗum. Taalibaaɓe Imam Malik goo no woodi tawtuɓe ɗum, ɓe inni, hey, hay si ko ñalorma o jibinira, ngal ñallal ɗo ngal kontete. Fii kala ko ɓuri ɗuuɗude kon kam, ɓe ndaari ko ɓuri ɗuuɗude kon e ñallal ngal. Puisque ñallal ngal hannde, alkamisa ko honde fuɗɗi, ko ka futuro hanki. Ɓe inni si ko ɓuri ɗuuɗude kon feƴƴi, alaa ko kontanen ko ɓuri fanɗude kon. Ɓe inni, al hukmu lil ghalibi wa nadiru la hukma lahu. Kono na e o masala ɗo. Luttuɓen, karamokooɓe luttuɓen fop, ɓe yaari wonde hay si ko ñalorma o jibinira, ngal ñallal ɗon ngal kontete, wiɗen ko ɗum ɓuri sellude. Jooni ɗum heddii ɗo, ko fewndo honde kol dammol hirsete e nder ñallal ngal. Ɓorde ka fajiri feeri. Ɗon haa kiikiiɗe no waawi hirseede, na ella. Wiyataake ton ka fewndo walluha. No waawi attaade walluha on, no waawi wonde fewndo walluha, no waawi wonde yeeso ton, no waawi wonde ka fana, no waawi nde ɓe faala yo ɓe hirsu. Wona sharti kadi yo taw hara, yani fembugol boobo on e hirsugol dammol kol e ewnagol innde nden ɗin ɗon ko wiɗi yaadu. Dare awa on heblike, awa eɓɓane, awa huule wa felloowo, tawa ko fof awa sallijo darike ñoƴƴi noppi ɗi, ma ewnotooɗo innde nden on. Awa yaayiraaɓe ɓen ɓe addi lanse ton ɓe tuggi, awa hirsooɓe dammol ko ɓe wallini on kadi ñiɓi laɓi kin. Awa, ko no fewndo, awa, bismillah. Foppu, oya ewnoto, oya hirsato, oya fembato. Alaa dalil wonde ɗin ɗon fof ko ɗi feppudu nde wootere, wa nde militaire no defila. Faala ɓe ewnoto innde nden haa ɓe gayna. Wona ɗon sino faala 30 minutes, 1 heure de temps, ɓe hirsa dammol kol. Ɓe faala ɓe hirsa e dammol kol, 1 heure de temps, ɓe wowloya innde nden. Ɓe faala ɓe waɗa e ɗum ɗon wonoya 2 heures de temps, 3 heures de temps, si ɓe femba bobo. Ma si ɓe faala fembira bobo kiikiiɗe. Wona aslan, wona be innde nden, be tawa bobon ko nden ñande o femba. Fembugo sukundu. Ko on, ani, yo waɗe, si moƴƴi, ɗi fof ɗi waɗaama e nder ñallal ngal ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono wiigol ko ɗi waɗide nde wootere, wona charte. Honno heedi ɗon teew on, ko honno teew on gerdete, e hadisaaji ɗin wowlaali fii muɗum. Hadisaaji ɗin ko wowli, Nelaaɗo hirsan Alhasan e Alhuseyn, o be ngaari baari, ngaari baari ma ngaari gay baal ɗiɗi, gay baal ɗiɗi. Kono no wanno teew on, wowlaaka few. Ko fellutuɗen tun, ko wonde o haykaano teew on, o hibboyaano mo. Pellet teew on ñaama. Ɓay non, wowlaaka ko honno teew on o gerduno, ma o maakaali kanko Nelaaɗo ko honno teew on gerdete, holli sharia on kañum alaa haaju e ko honno teew on senndirte. Sa faala defa e fof, warba e fof ñaama. Sa faala juuɗa e fof, sa faala okkitira e fof, sa faala fof ko si etiraaɓe ma henndoto. Sa faala ɓe henndata ko hay fus. No gerduɗaa o, an anndi. Ko woni tun, karamokooɓe fiqhu ɓen, ɓe wi'i dammol innde boobo, no senndirtee non teew on, maa no naftortee non, no waawi wa dammol layya. Dammol layya kon, Nelaaɗo kañum no maaki ɗon, o wi'i ñaamu goɗɗum e muɗum, nelda goɗɗum e mum, waɗa sadaka goɗɗum e mum. Ɗo kan naygol ko waggol pecce tati fotayɗe. Ko on tun o nayi pecce tati. Ay si ɗe fotata. Goɗɗum ko ya ñaamu, goɗɗum ko ya neldu, goɗɗum ko ya waɗu sadaka. Ko ɗum sendi hakkunde neldugol e waggol sadaka. Serti. Neldugol ko ya naɓa ngon tigi inna a hino ɗo geɓal mon ngal. Ɗon ya waawi waɗande ɗum hay si ko galo. Sadaka, ɓayde ko miskinɓe ɓen. Ko heewi kon haray ko arɓe. Ara, meɗen arno geewo no ƴeewa, faala no weeɓitani, jonna on tigi. Waɗi sadaka, sa a naɓi jooni, a ƴetti ɗo jooni, feccere kilo teewu. A naɓi a jonnoyi ɗo patron milliardaire, eni miɗo waɗani non ɗo, sin ɗo sadaka. Ena arta ɓe, ko mi ñaamata sadaka, mi hewti ñaamugol sadaka. Haray karamo jaɓirta. O sayni mino neldi on ɗo. Ndi jaɓa e welto. Addi gerto kon awa miɗo addani on ɗo sadaka. Alaaji kaari. Sadaka. Min na ñaamoɓe sadaka de, min feƴƴi ɗum. O sayni miɗo neldi on, ɗum no serti hakkunde sadaka e neldaari. Idan jooni ɓe wi'i dammol innde boobo kadi gerdu non, onon yimɓe suudu ndun, yo woodu ko ñaamuɗon e muuɗum. Yo woodu ɓe nelduɗon, naɓan ɗon fii teddingol. Ko ɓuri handude e ɗum ɗon ko esiraaɓe ɓen. Tanno maaki, ka neɗɗo ɓuri handude e heɓude teddungal ɗon, kaka o okkitiri ɓiɗɗo makko debbo maa banndiraawo makko. Ko ɗum, jooni enen aada on no yaari ko yo fecce hakkunde, ma, fayda damol ko fecce hakkunde, ma no woodi ɗo ton tere wi'aade ɗee ɗo, ɗee ɗo no haana naɓaneede esiraaɓe ɓen woowaama. feero biiwol ngol, koyngal ɓaawo e koyngal yeeso, mi anndaa e honɗum watti ɗum. No woodi jooni wiiɓe, eni askintinniiɓe ka sunna, wiiɓe ɗum ɗon wattaake fes, no harmi. Yaahi harma dey. Ɓay tun aada o yaari ko ɗum ɗon woni teddungal ngal, ɗum ɗon ko neldetee ɗum, na ella. Kono noon na yo waɗe kadi farilla. Tawa si ɗum ɗon waɗaaka, no waawi bonnugol dewgal. No waawi addugol hare. Ko yimɓe tun moƴƴini, ko yimɓe tun ndaari kamɓe tawi hakkunde maɓɓe fewndo ɗon, kamɓe ɗum ɗon no arrange ɓe, hiɓe yiɗi ɗum ɗon ɓe waɗi. Woɓɓe goo ñembira, no ñembira, no naade makko e bindi cippaade. No waawi ko arrange yimɓe goo e zamanu goo, tawa arrangata woɓɓe goo e zamanu. No waawi ko arrange yimɓe goo e leydi goo, tawa arrangata yimɓe goo e leydi goo, hara na ndi. Kono noon fannin heɓaaki ko tawata no ɓuri ɗum ɗon moƴƴude, si ɗum no jokkaama na ella. Hono sharia on ɗaɓɓi? Sharia on ɗaɓɓi ko yen weldu, ko yen teddondir, ko yen faamondir, ko yo ɓerɗe men ɗen laaɓondir hakkunde men, hara konnaagu e haasidaaku e gereeji waɗaali. Ɗum ɗon woni hadaf arano on. Ko sharia faala hakkunde men enen ɓiɓɓe Aadama. Ko tawata no tabintinna ɗum ɗon, hara na sharia on haɗa ɗum, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Tawi, jooni noon, ɗum ɗon ko teewu on. Est-ce que no sella ka waɗa teewu goɗɗum go ɓeyda hoore ɗon? Naam, no sella ka watta dammol wongol go, ma nagge, ma ngelooba, ma soodoya peesoya teewu adda, waɗa, defa, wattida e muɗum. No filla Imam Malik wonde kanko o ɗaɓɓayno teewu goo ko defana yimɓe ɓen ɓe ñaama. Filla e makko, mi anndaa sellugol filla e, mi anndaa si mo selli ma so sella. Wala kullin jooni, wonɓe wiide haray defugol mooɓa yimɓe ka denna bo wonde ɗum ɗon ko bid'a, no harmi, no ɗumanni, ɓe alaa nokku ka ɓe cippi. Si tawi ko cippugol ngol, Nelaaɗo waɗaano, ɓay ko ɗum ɗon woni dalil maɓɓe o fof. Nelaaɗo waɗaano. E yewti wonde Nelaaɗo, si o waɗaali, o haɗaali, ndaarete ko honɗum haɗi o waɗa. Si tawi no ton, ko daa'i o waɗugol, ko noddano moodi ɗum ɗo, no hatojini e waɗeede. Ɗon so o waɗaali, holli haray o haɗi. Kono ɗum ɗon fof alaa. Ari e yoga e sahaabaaɓe ɓe tawaama, ɓe noddaama. Innde boobo tawi no defa, ɓe ñaami, ɓe du'i. Wala kulli asli on, lasli on ka gollondire ko wonde no dagi. Ɗo e a wiide no harmi, ko be adda dalil mo tawata yeddondiraaka. La matana fi. Ani ko deftun ko mi wallifiɗo Badru Nasiha fi Ahkamil Aqiqa, no woodi ko mi yewti ton. Mi eggi kadi e karamoko ɓen wano Tuhfatul Wadud fi Ahkamil Mawlud mo Ibnul Qayyim wallifi o windi on. No holli wonde ɗum ɗon karamoko ɓen anndaaɓe ɓen law, kamɓe ɓe yaali ella e ɗum, no dagi few. Ko ɓerɗum ɗo o addi, ko yowondiri e innde boobo on. No yeddondira si tawi sukundu si ndu fembaama, sukundu boobo on, peesindirte e kaalis ma kaŋŋe waɗe sadaka. Ka yeddondirgol karamoko ɓen sellugol hadis mo Nelaaɗo ma kanno Fatima on, wonde yo fembu sukundu boobo on, Alhasan, ma hara ko Alhuseyn, o anndi yimɓe woni sikka Alhasan Alhuseyni ko siwtaaɓe, wonaa ɓe siwtaaɓe, ko aaden e koto mum. Ko Alhasan woni koto on, on atta jibineede. Woni ko yahata hitaande ma duuɓi ɗi soya jibinoya. Yon non no ari e hadis wonde la sallallahu alaihi wasallam yamirno Fatima yo ƴettu ndun sukundu, o peesida ndu e kaalisi tafeteeɗo on. Ko foti e mayru kon, o waɗa ɗum sadaka. Woɓɓe wi hadis on na selluɗo. Wa ala kullin, kono ɓay ko ka ɓure, si on tigi waɗi no moƴƴi, ella alaa e muɗum. O gayni ngal dambugal ɗon, o naati non e ko honɗum dagi ñaamude, ko honɗum woni dagaaki ñaamugol. O wi, "Lana yubahu, ay yubahu lana." No dagani en, enen julɓe ɓen. Aklu ñaamugol kulli tahirin, kala ko laaɓi. Wa kulli bahriyin, e kala ko woni ka nder maayo, ka ndiyam. Wa kulli ta'irin, o wi ɗo kadi e kala ko wirata. Ko goonga ko woni ka maayo kon. Hii, kala ko laaɓi. Kala ko laaɓi, ani o addi ɗo daabituuji. Ko on ɗo ñaamete, ko tawa hara no laaɓi. Yaade noon ko ko laaɓi kon foppu dagi ñaamugol ma dagi yargol. Ɓay ko ɓuri sellude kon beere no laaɓi. Nawnde may nde soɓi. Kono dagaaki nde yare. Wonaa ko wirata kon fof no ɓe Maalikanko ɓen yaari ni wonde ko wirata kon fof kadi no dagi, kamɓe kala ko wiiri. Woni ko segelere, woni ko simbirre, woni ko dutal, kala ko wiiri. Kamɓe ɓe wi no dagi ñaamugol. Kono hadis no ari, hadis selluɗo ken, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dhi nabin wa kulli dhi mikhlabin min at-tuyur. Kulli dhi nabin min as-siba'i wa kulli dhi mikhlabin min at-tuyur. Laaɗo haɗi, tabiti wonde o haɗi, o toŋi ñaamugol. Kala ñamfeeje marɗe jariije yanayɗe e kulloy ƴakka, wara. Kala kullum ma kulli yanaygi e kullungo sakko ñoso, ŋata, peɗo haa maaya, ƴakkate won. Laaɗo haɗi ɗum ɗo ñaamataake few. En anndi piyowi naati ɗon, kanaseeje ɗen, caapaali ɗin, doni ɗin, buto beyiije ɗen, añaniiji ɗin. Ɗum ɗo fof ko ittintinnaa ɗum wo ko bonooru, ma njotturu, woɓɓe na njotturu, woɓɓe na bonooru. Ko ɗon yeddondira, woɓɓe watti ndu, e ɓay kayru kadi ndu nanngay, ndu ñaama e moƴƴi, kay ndu ñaama e haa ñaamooje ɗen. Ñaama e ndondu. Ɗi huuɓay hay kanaseeje ɗen, ma hay piyooji ɗi, ɗi gerda e muɗum, haa si ɗi ɗuuɗi, ɗi ñaama e few. Ɗi waray ɗi ñaama. Wala kulli kon ɗum ɗon no yeddondira, woɓɓe nani ɗum no ittintinna. Ɗum ɗo no tabiti, hadis on no selli ken. O wi, wa kulli dhi mikhlabin min at-tuyur. Kala colli ɗin kadi ko mari peɗa. Tawa sakkoto yana e goɗɗum. Peɗa o soppa haa wara. Wano segeleeje ɗen. Ɗum ɗo kadi no tabiti, ɗum kadi ñaamataake few. An-nasr wal baz, hein? Wal hada'a, ɗiɗo fof ñaamataake. Kono Maalikanko ɓen kamɓe hiɓe yanñi ɗo moƴƴi non. Ɓe ƴetti o aaya, "Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin aw ma uhilla li ghayri llahi bihi." Ɓe wi sina ɗiɗo nayi. Ko wiyeten ɗo no aña, kono wiyetaake no harmi. Kono, naam, ɗum ɗo ko Alqur'aana on. Kono Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi no harmini, o harminay. Wayda, no Hambaliyankoɓe ɓen waɗiri qaida non, fi anndugol ko harmi e ko dagi, e ɗe kulle, ko ñaamete e ko ñaamataake, ko yarete e ko yarataake, mumtaz. Ɓe waɗi pecce, ɓe inni feccere goo, ɗe kulle, no woodi ko sharia on wi'i ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ñaamataake. Wano kosewi, wano mbabba, e ko wayi toon. No woodi goɗɗum ko sharia on wi'i ɗum ɗo, ka yiiɗon ɗum ɗo wo ware. No yamira yo ware, ɗum ɗon kadi ñaamataake. No woodi sharia kulloy goo, ko sharia on wi'i ɗum ɗo ta on wardey, ɗum ɗo warataake. Ɗum ɗon kadi ñaamataake, ɓay a ñaamata no wuuri. Ko lutti kon, ndaarete kala ko wuurata ka ndiyam, ɗum ɗon no dagi ñaamugo. Laaro maaki, ɓaawo lanndama fi maayo, maayo ngon ndiyam maayo, o wi sahaba ɓen, "Nelaaɗo wonde men yahay ka maayo, Tawa ndiyan ko men yooɓi kon ɗan lanni, ma ɗan yonata men ko men salligo, men yara, men looto. Ndiyan maayo ɗan ko honno yo men golitir ɗan? Almaaki huwa tahuru ma'uhu alhillu maytatu. Maayo ngon, ko ngon woni ko ndiyan muɗum no laaɓi, jiibe muɗum no dagi. Kala ko tawata ko ka ndiyan tun wurata. Wawata sa ƴawni a acci ka njorndi ga tun maaye, no dagi ñaamugol. Ɓe yeddondiri si tawi sifa muɗum no woodi ka njorndi ko harmi. Wano kose wi ndiyan. Ɗo woodi koseeji ka njorndi, ɗin kan no fottana no harmi. Sifa majji kadi no ka ndiyan. Est ce que ɗin ɗon kadi no dagi ñaamugol ka dagaki ñaamugol? Imam Malik landora ɗum o inni. On tagol naw khinzir. Ono, on wi ko kose wi ka. O fanki ɗon. O inna al no harmi, o wi al no dagi. Kono ɓuri ko faamoto ɗon ko wonde no harmi. Ene koseeji ndiyan ɗin, imamu, no dagi ñaamugol ka dagaki ñaamugol. O wi, na kose wi ɗon? Wi ɗon kose wi ka. O fanki ɗon. Ma neɗɗo ndiyan, no woodi liƴƴi ka ndiyan, hoore nden ko hoore neɗɗo. No neɗɗo wayi noon, tigi, tigi, tigi. Ko noon hoore maggi on wayi. Yaalni ngin kadi ñaamete, ka ngin ñaamataake. No woodi bareeru ndiyan, ɓe inna kalbul bahri. Bareeru ko formu bareeru net, sa yi ayi ko itimiiru. Kono ka nder ndiyan tun ndu wuuri. Jooni noon bare, ko ɓuri sellude kon wonde bare dagaaki. Si wonaa ka Maalikiyankooɓe ɗon aroya yeeso. E konngol wiingol bare dagaaki, ɗi ga, wonaa ɗe neeɗi. Bareeru nder ndiyan no dagi ka dagaaki. Ɗo ka ɓuri raɓɓude ɗiɗo, rentagol ngol ko anngal ñaamugol ɗum, kono naande man harmi. Sen arti noon ka kulle njorndi ɗen harana ko yamira yo ware, maa ko haɗa waregol, maa ko toɗɗa wonde no harmi. Ɗiɗo pecce tati kan na fiiɗe majji wona wonde. Ko sharia wi ɗum ɗo ñaamataake kon. Ɗum ɗon négociation alaa. Ko sharia wi ɗum ɗo kayiɗo ɗum ɗo ware. Ɗum ɗon kadi ñaamataake. Ko sharia wi ɗum ɗo tan wardey, ɗum ɗon kadi ñaamataake. Jooni heddi noon goɗɗum ngo, ko wonaa ɗum ɗon kon. Ɗo ndaarete. Est-ce que mara jari nangata kullo? Ah, nangata. Est-ce que mo ñaami teewu mum o, o sulata? Sulata. Est-ce que nawninta ɓanndu ndu? Nawninta. No dagi. Lasili on ko dagagol. Ɗum ɗo woni daabi toon tigi, kono Malikankoɓe yanñi ɗo moƴƴi. O wii ɗo, o jokki fayin, o wii, "Wa na'amun," e nemoraaɗi. Ɗum ɗo no annda, no fottana nemoraaɗi. Ɗen ɗum ko geloori ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. No dagi ñaamugol. O wii, "Khurbubun," benjaare. O anndi ko wiyetee benja? Ko ɓenna saŋalde. No mari ndagaaje fampoto. Fof, ɓanndu ndun fof fayda ko ɗuma, ko ndaga, ko jeeli. O wii no dagi ñaamugol. Fa'aru ndowru. O wii no dagi, wonaa doombi ɗi wonduɗen ka cuuɗi ɗin de, ko doombi ɗin ka buruure. Qunfudun saŋalde. Ni hakkunde khurbub e qunfud, ɗi fof ɗi nanndi, ɗi jogii, ani, leeɓi alaa ko ɗuma woni. Kono ɗum ɗa no njanɗi, ɗum ɗa ko tosoku. An no woodi ko benja, menen jogii menen no toon benjaare, no woodi saŋalde. Benjaaje ɗen, ɗen ɗon ko ka fayda, ko ka gese ɗe soppay maaro, ɗe taccita ɗum, ɗe liw haa ni e to. Kanje ko ɗum ɗon woni golle majje. Ɗum ɗa ani benja, no saŋalde, ɗum ɗon ko ka buruure woni asay ɗaɗi ɗi ƴakka, ɗaɗi, tew mum no haaɗi, moƴƴi noon, kono tew on ko lekki. Ɓe wii ɗum ɗo no dagi. Wa arnabun e sariire, ɗum ɗon en jaɓani ɓe. Yarbu'u, ngiiru. Anndi ngiiru ka? Enen gi'i men ɗi no serti e gi'i ka Arabu ɓen e leyɗe goɗɗe goo. E gi'oy men koy ko fanɗu koy. Wabrun, njoldu. Ɗum ka no dagi ko ƴawata ko en anndi. Khaladun, ko doombi bunɗi, doombi wonɗi ka buruure, kono Ani ɗi yi'irata ñalorma. Jemma tun ɗi yi'ata. Ñalorma haray ndu alaa gite. Ɓe wi ɗum ɗo fof no dagi. Ɓe wi khashashul ardi, e kulloy jindohoy ka leydi tawa koye mara ƴiiƴam. Korndoli, wano teeɗe. Teeɗeli. Teeɗe ti walla teeɗeli? Menen teeɗeli men wiyata. Teeɗeli. O ani noon haala amen kanko, kanɗo woni lasili. Kala ka yeddondira e lahaja toon, si yiltama, a keebul. Ley ga, aray ko toon, dictionnaire on ko toon woni. Wano ɗin, kamɓe ɓe wi ɗum ɗo, wano korndoli, wano dendila, wano ɗum kala ko tawata mara ƴiiƴam. Hay gilɗi, ɗi mara ƴiiƴam ɗin, ɓe wi kamɓe fof no dagi. Kono, ari ɓe tuuta e jooni. Onon yette so ɓe naawi ɓe tewtode ko maali kanko ɓe wi no dagi ɗo, ɓe yana e mum ɓe ñaama. O wi alwahshu. Taban ɗiɗo koye kulloy, koye mara ƴiiƴam, ɗi koye laaɓi. Si tawi jooni koye yani e wurere maafe, e misal, ñuuƴi, ma dendeli, ma ñemete, ma koye kulloy korndol e ko wayi toon, si yani e maafe, defodi toon. Si en wii koye harmi, haray maafe on harmi. Si en wii koye dagi, haray no sella, mo ñiddataake, o haray no waawi ñaamude. Koye ngal dammugal, naade kon ti ƴettu, o nanga ɗo korndoli bus, o henndodi, o waɗa ka junngo ɗo, o maɗɗa, o ƴakka. Mi sikki haray al nufus tata'afa an hada. To aafihi. Haray wonkiiji ɗi no ñiddini ɗum. Hana, hambaliyankoɓe mbeyni kadi piiji ɗi tawata wonki no ñiddini. Khabais, no soɓini. Mustakhbath, ɗum ɗon kadi no harmi. Wano toti en, wano palla en, ko wayi tawal mum. O wi alwahshu, kulle burruɗen foñuɗe ɗen. Ghayrul muftaris, harana ko nangata kon. Wona kulle nangayɗe ɗen, ɗum ɗon kadi fof. Ɗo jawe ɗen naati ɗo, togeje ɗen, lopoje ɗen, dunsi ɗin, edi ɗin, muntuje ɗen, hein? Ɗen kulle wonde ka burure, fop, si tawi tun kullun kun, kullingi, ngi nangata kulligo, mara ñiiƴe ko atakira nanga, wara, ɗo dagi ñam. O wi wa hayyatun e mboddi. Kamɓe mboddi no dagi ñaamugol, kono ino sharti on, min sharri summiha, tawa bone tooke mayri on huris reenaama, rentaama. Si on tino anndi honto tooke on woni, o pooɗi tooke on, o itti fes, teewu wiingi. Ɓe wi kamɓe no dagi ñaamugol mboddi. Kono jumhuuru en no yaari wonde mboddi ñaamataake. Ɗum no ɓuri sellude. O wi wa jaza dagike, ɗum ɗo o addi kulle ñaameteeɗen, o addi exemple, kulle ñaameteeɗe. Jooni noon ko ñaamataake, ko harmi ñaamugol. Sawa an ko sharia on toɗɗike wi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ma addi tun wasf, sifa. O wi wa jaza no dago ma yasuddu kono udda li darura fi luru. Ko harmi. Si tawi woni feere ala ɗum ɗon fi wonki kin, si wonti ñaamal ɗum ɗon wonki kin iway. No dagi, Allah wi, "Illa ma turirtum ilayhi." So wona ko tawata feere ala. Kose, no harmi. Kono si tawi on tigi weeloyaama, tawi ala ko o ñaama, ka buruure, si wona teewu kose. O ari o tawi yimɓe ɓe wona julɓe, no defi kose, ma no juɗi. Yo ñaamu ber ko uddira, ma e suddu, bihi rama. Uddira wonki ki. O inni lal adamiyyu, wona noon neɗɗanke de, a ñaamata neɗɗo fii dandugol wonki ma. Neɗɗo on ka ñaamataake few. O anndi e Asie to ɓe yaltinno wonde yimɓe alladina yakuluna bani Adam, yakuluna al bashar, ñaama e ɓe yimɓe. Ɓen to ay, ɓe koyngal neɗɗo, ɓe ɓanni ɗum, ɓanni basalle e nebbam, sa'a ɗum haa moƴƴa. Ɓe ñaama. O ina neɗɗo de, a ñaami, se on tigi jooni o wi'en, o ari e buruure, tawi o weelaama haa tawi o maayay woni. O ari o tawi fure neɗɗo. So o ñaamaali o fure, o maayay. Yalla sella ka o ñaama o fure. Sabu ɗo na wi'ugol ko wargol goɗɗo fii ñaamugol goɗɗo, fii dandugol hoore mum, ɗum kan no annda. Ki wonki ki wonɗa e warde, e wonki ki faalɗa dandugol ki no fota. Jooni a tawi fure, yalla a ñaamay ɗum ɗon fii no hisira. Ɗo haalaaji buy no nder ton. Ko waɗi woɓɓe inni dagaaki few, wano o yaari ɗo ni, ɓay ɓe inni horma neɗɗo ka o maayi ɗon no waawi horma makko ka o wuuri ɗon. Hurmatul mu'mini mayyitan ka hurmati hayyan. Ɓe inni dagaaki. Woɓɓe inni o woye. Ɗo, ɓay oɗa wonki alaa e ɓanndu ɗon, yo o ƴettu ɗon, o ñaama. Si wonaa annabaaɓe ɓen, so tawi o tawi ko annabaajo, fure annabaajo, ɗum ɗon naa yo memu few. Kono fure neɗɗo luttuɗo, mo waawi ñaamude. No yeddondira. Almuhim o wi ɗo si wonaa neɗɗanke. Wal khamru, ko noon kadi beere, dagaaki ñaamugol, dagaaki yargol, laa lil ghussati, wonaa noon sabu ɗeɗɗere. Si tawi on tigi ɗeɗɗike, tawi o alaa ko ittira ɗeɗɗere nden, si wonaa beere. Ndiyan alaa ɗon, jus alaa ɗon, njuuri alaa ɗon, ɓiraaɗan alaa ɗon. Kala ko dagi yargol, ko ittata ko ɗeɗɗere nden alaa. O tawi le si nde ɗeɗɗere iwaali, o maayay. Tawi noon beere no ɗon, Tonton School no ɗon, ma Henken, ma Wiskuy. O ƴetti ɗum o, kono noon ko beru si saggitii tun, na yo ɓeydu hannde kadi. Ɓay tun ɗeɗɗere nden saggitike, unoyike nder, ko lutti kon yo wan. Tawi ni, ɓay ɗum hannde ki ɓay on tigi fuɗɗike kisa e jokku. Na ɗum noon dey, ɗum wasi ngal dambugal ɗo foti hara yette so ɓen alaa ɗo, dey ngal jannge. Tawi ɓe pottin piiji dagi ɗi yargol ɗin fow, ɓe suuɗoya ɗi, awa ɓe ɗeɗɗinkinno ɗon, ɓe ɗumantinno, ɓe ɗumantinno. Allah ɗo no ɓuri neɗɗo on anndude fii hoore makko. Idan, beere nden dagike wo fii dandugol wonki, si on tigi ɗeɗɗike tawi alaa ko saggitina ɗeɗɗere nden, si wonaa beere nden ɗon haray no dagi. Eyo, ɓe wi ɗo, o wi wa yahrumu no harma. Albaghlu, mbam puccu. A anndi mbam puccu, ko kullum, ko daabe, hoore nden, ko hoore puccu. Ɓanndu ndun ko ɓanndu mbabba. Yani ɓuri mbabba seeɗa hewtaali puccu. No lombi hakkunde ɗon. Ɗum ɗo ñaamugol ɗum no harmi. Wa khinziru, e kosewi. Woni ko ne'aangi, woni ko ne'ungi hoore mum. Ɗi ka buruure, ɗin no harmi ñaamugol. Ɗi ɓe wonɓe ne'ude, ɓe mbawi woɓɓe goo ne'ay. Ɗin ɗon kadi no harmi ñaamugol. Faras, o wi puccu. Kamɓe Maalikankoɓe ɓe inni puccu ñaamataake no harmi. Ɓe inni Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina." O inni, "Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wa yakhluqu ma la ta'lamun." O wi pucci ɗin, e mbam pucci ɗin, e babbi ɗin, fii yon waɗɗo. Ko cuɗaari mon kadi. Fii yon waɗɗo. Ɓe ali fii yon ñaam. O wi, ɓe wi, ma'tuf on ko baghl e himar. Ɗiɗo no harmi. Ma'tufun alayhi ko khayl on, ɓe wi ko gootum. Ɓay ɗum ɗa aggama e ɗum ɗa, ma ɗum ɗa wattama e ɗum ɗa, innama ko fii yon waɗɗo, holli na yon tigi ñaam. Kono na ɗum woni ko selli kon. Ko selli kon ko wonde puccu no ñaame. Si tawino ko o aaya ɗo tun arno, hara Nelaaɗo maakaali fii muɗum few, ɗum arano ko goonga maɓɓe. Arano no ñaamataake. Ɓay Allah hiɓɓindiri, ƴettano ñaawoore wootere. Kono Nelaaɗo itintinni kañum puccu. Nene men Aisha maaki, puccu hirsaama ka galle Nelaaɗo, ngu ñaamaa ɗon kadi. Ɗon haala lanni. Nelaaɗo, ko harmi hirse ka galle makko ñaame, himo ɓuttini, himo reeni. La yutasawwar. Goɗɗo miijataako ɗum. Haɗa waɗa, ɗum na Nelaaɗo. Nelaaɗo haɗata o waɗa. Idan no dagi. O wi qirdun, waandu. Woni ko kerewru, woni ko kikkirisaaru, woni ko waandu meela, woni ko deemuru, woni ko gookiiru, fof no naati ɗo qird. Si naama qird, ɗiɗo fof naati ɗo. O anndi ko men yimɓe ɓurone kikkirisaaru, no anndi kikkirisaaru. E meela, waandu meela, e kikkirisa, e ɗin ɗon on fof, on cakol ɗon fof no harmi. Himaaru mbabba, ɗon kadi no fottana. O wi, "Thumma tiinu", refti loope, leydi. Aw najas, ma soɓe. Ka Maalikankoɓe leydi ñaamataake. Iɓe ittintinni ka defte maɓɓe yaññuɗe, ɓe inni sonnaajo sowiiɗo, mo tawata no muuye leydi, ɓe wi oɗo no dagi ka o ñaama leydi, fii wota o boobo on ta tampu ma, kanko tawa tampu. Ko li darura, ɓe inni li darura. Ɓe inni kono sina ɗum leydi ñaamataake. Sabu hadisaaji buy no ari. Harminɗi ñaamugol leydi, wiiɗi mo ñaami leydi, hara o ñaami ɓiɗɗo Aadama on, puisque ɓiɗɗo Aadama o lasli makko ko ka leydi. Kono ɗi fof ɗi sella. Wa alayhi, so tawi ñaamugol leydi ɗi tampinta ɓanndu ndun cellal ngal no dagi. Ɗon ko docteur ɓen ka médecine lanndete. So tawi no jogi effet lorrayɗo, ɗum haray dagaaki. Sabu ko on Allah wi kon, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati", taw ƴetti juuɗe mon ɗe naaton e halkaare. Kono so tawi lorrata, ka sharia ɗo alaa dalil selluɗo wonde leydi ñaamataake. Aw najas, maa ko soɓi. Ɗo ko goonga makko, ko soɓi kon kadi fof no harmi. O wi, "Wa yukrahu", no añaa, o naɓi ɗin ɗiɗo ka añaaɗi. "Wa yukrahu", no añaa, as-sab'u, ñamfeeje ɗen, ŋatooji ɗin, kamɓe ɓe ƴetti ɗum ɗo ka añaa. Wi ɗen no harmi. E wi ñamfeeje ɗen. Imo linti ɗo, o wi, "Wa hirrun", ñamfeeje ɗen, piyooji ɗin, kanaseeje ɗen, buutooje ɗen, añaniiji ɗin, caapaali ɗin, doni ɗin, e kala ɗen kulle ɗen, kulle ɗe annduɗen, e sakkoto kulloy goo, yana e makkoy, wara koy, ñaama koy, ɗum ɗon, ɓe wi kamɓe no añaa, wi ɗen no harmi. Wa hirrun, ko non ñaariiru kadi no harmi, woni ko ñaari ne'aaɗi ɗin ga, woni ko ñaari mbadaaji ɗin, ñaari mbadaaji ɗin ko ne'uɗi hoore mum ɗin ka buruure, ñaari buruure. Ɗin non kadi no harmi. Kalbun, kamɓe ɓe ɓe wi no añaa. Kalbun bareeru, kamɓe ɓe wi bare ko ko añaa. Ɓe wiya no harmi. Ko ɗum, gimɗi askintinaaɗi e Imamu Zamakhshari, ka o wi ɗo, "Wa in sa'alu an madhhabi lam abuh bihi, wa aktumuhu kitmanuhu liya aslamu. Wa in hanafiyan qultu qalu bi annani ubihu tila wa huwa sharabu al-muharramu. Wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu lahum akla al-kilabi wa hum humu. Aw ubihu lahum lahma al-kilabi wa hum humu." Ko ɗo ɓe sappi, ɗum ari e riwaya wonde bare no laaɓi. Ñaamugol ngol no añaa. No ari e riwaya bare no dagi. Ka qul la ajidu to, ɗin ɗon nayi, ɓe inni bare tawaaka ɗon. Kono bare no harmi nan. Wa thalabun, o wi e saafaandu, ɓe wi ɗum ɗo no añaa. Dab'un, njotturu, ɓe inni no añaa. Wa fiilun, mawba, ɓe inni no añaa. Dhi'bun, ndondu, ɓe inni no añaa. Kono ndondu no harmi. Dab'un, njotturu, ɗum ɗon no yeddondira. Ko ɓuri selde kon no dagi. Thalabun, saafaandu ndun kan no harmi. Fiilun, mawba man no yeddondira, si no dagi ma si dagaaki. Aqrabu, ko imma wi'en no añaa, ma hino dagi. Sabu nassu araali wonde hino harmi, wonaa kadi ko yanata e kulloy ñaama. Aray ko ɓerɗum ɗo o adduno. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faamen diina kan faamu selɗo, aska en kadi gollitirgol ko faamuɗen ko, o jaɓanen ko on nange e gollude ko, o yaafa en ko on nange e faljude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.